eɓe ɗanno, eɓe njiiloyo. E on jamaanu noon, ko ɗannoraade koyɗe. Ndeysaan. Njahon oɗon ñallina, oɗon mbaala e laawol. Ɓee ɗo worɓe tato noon, eɓe ñalla ɗo, eɓe mbaala ɗoon. Ndeysaan. Eɓe leli jamma noon, eɓe ngone ɗon ɗanngal. Eɓe miijo ko ɓe ngoppi ko. Eɓe miijo ko ɓe njogori tawoyde. Ɓe ngoni koye ladde, ɓe ngoni koye dulndu sukkundu. Ɓe leli koye les lekki mawki. Lekki ki ne jiimi e maɓɓe. Eɓe leli. Eɓe ɗaani, ɓe ɗaanaaki. Goro men fof ne wonde sohla mum. Haa Allah jippini gorko gooto saami e maɓɓe, ummi e dow lekki ki. Ndeysaan. Ɓe mbi eɓe ndoga. Ɓe mbi so tawi ka neɗɗo min darto, so tawi ka jinne min ndoga. O wi wallay ko inde ma aade. Gorko o noon, omo yooɗi comci, omo yooɗi ɓanndu. Ndeysaan. O jogii ko sifa ceerno. Ko neɗɗo belɗo yiide, ko neɗɗo belɗo ndaarde. Omo joginoo sajaade. O wetti sajaade nde. O fawi heen nguru. Omo jogii alluwal. Omo jogii deftere kaamil. Eɓe ndaara mo. Kanko gorko o noon, ɓanndu ndu fof ne jalba. Kadi omo jogii annoore, annoore nde ne yooɗi. Ko annoore neɗɗo jooɗɗo, annoore neɗɗo mo alaa caɗeele. Ɓe ƴeewi koye maɓɓe noon, ɓe ƴeewi oɗo mo jeyaaɗo Allah, mo Allah addi e maɓɓe. O wi ɓiɓɓe noon, hoto paaɗon? Ɓe mbi emin njiiloyo, sabu toɓaani, kadi ilaani. Ɗum noon, ko min joom jinnaaɓe, ko min yaakoraaɓe, ko min sagataaɓe kadi yontuɓe yaade yiiloyaade. O wi minne ko Allah rokki mi ko, mboɗo hokka on. Jaabaneede, ko mi jaabanaaɗo hannde oɗo sahaa. O wi aan, holko njiɗɗa? Heen gooto. O wi min njiɗmi tan ko jawdi aduna. O wi jawdi aduna tan njiɗɗa? O wi jawdi aduna tan. O wi sa heɓi jawdi, a ko heddi ko a sohlaani? O wi aha, so mi heɓi jawdi aduna, fof ma mi heɓ. Sabu geɗe ma fof newata. Kala ɗo ummanɗa a heɓat. O wi anne, holko cohluɗa goɗɗo o? O wi min cohlimi ko ganndal. Sabu sa dañi ganndal, ɗum fof ma heɓ. Ma heɓ aduna, ma heɓ yimɓe, ma heɓ jawdi. Ganndal ma ngal, kala mo ndokkuɗa, ma won ɗo heedan ma. Goɗɗo o wi kañum ne, o wi ɗum holko cohluɗa? O deƴƴi haa ɓooyi, yiili hoore muusi. Wi kañum jawdi aduna de yiɗa. Ganndal mi yiɗa. O wi min, alaa ko njiɗmi so wonaa debbo moƴƴo. O wi ko mbiɗa ko? Mi sohlaani jawdi, mi sohlaani ganndal, min ko debbo moƴƴo tan dartata. O wi debbo moƴƴo, o wi debbo moƴƴo tan. A goram. Ndeysaan. Kala debbo moƴƴo woni noon. Debbo moƴƴo, kala ɗo mbaawɗa heɗaade min, ɗo mbaawɗa heɗaade min, debbo moƴƴo fof mbiya ɗum joom ñalle mum. So moƴƴere haalaama noon, tawi ko rewɓe moƴƴuɓe, a ciftoren Houleye Yaya Jarle. Ndeysaan. O woni ko leydi Farayse. Kala biiɗo yiɗiima, wallahi tampiniima. Wallahi. Kanko e joom galle makko noon, Hamidou Sissoko, walla mbiyen mo Siré Sissoko, leydi Farayse min ngoni. Kono sahaa o so heedi, haydara min memata. Cifte daari, emin keɗoro ɗum, min keɗoro ɗum kadi haqqille. Hay worɓe moƴƴuɓe ne kadi calminaama. Neɗɗo fof ne anndi hoore mum, neɗɗo ne anndi tawi ko moƴƴo walla wona. Kono moƴƴo, sa gorko, sa debbo, fof min mbeltinirima cifte daari. Ko ni de woni cifte daari. Ñanan fof eɗen membo ɓiɓɓe fulɓe, e yo wood ko nani, taw goto fof ne wooda ko ɓeyde jikku mum. Nde neɗɗo wona no wini wayi, neɗɗo kono wayni tan wayi. Ndeysaan. Komi moƴƴo, walla komi bonɗo, walla mbe komi jingo, walla komi laaɓɗo reedu, alaa. Kono mbaɗa ni tan mbaɗa. Yimɓe ɓe no mbiya noon, neɗɗo no wayi fof annda ko yimɓe nganndi alaa. Neɗɗo kay ne anndi ko gollata. Ndeysaan. Mbiɗen noon, kala baɗɗo golle moƴƴe, e liggiiɗo liggey moƴƴo, e ken haalooɓe, ken haaltooɓe. Sabu mbiɗen, e yimɓe ɓe gollaade, e enen e oɗo sahaa e haalde. Sabu kala gollaniiɗo leñol ngol, gollaniiɗo ɗemngal ngal, waɗi heen golle moƴƴe, walla en ngubbata ken haaltooɓe. Aduna. Ndeysaan, ko ni. O wi ko debbo moƴƴo njiɗɗa, o wi ko debbo tan moƴƴo njiɗmi. O wi nduttoɗe nokku moɗon. Gooto e mon fof ma dañ ko yiwi ko. O wi ha? O wi nduttoɗe. So woni yontere, jawdi arani e ma. O wi ngannda mi wona ceerno ma, a wona almudam. O wi annene ganndal ngal. So tawi arani e ma, o wi eey. O wi ngannda mi wona ceerno, a wona almudam. O wi annene, sa dañani debbo moƴƴo, o wi eey. O wi ngannda mi wona ceerno, a wona almudam. O duwniɓe, o wi nduttoɗe. Allah hoddirno ko yen njiidir. Ko ɗo ɗanngal mon haaɗi. Yiɗonoɓe dañal. Winoɓe ne mbaɗa e ladde seeko. Ngarti, keddima e yamiroore ceerno. Banndiraaɓe, ko ɓuri laaɓde. Oɗo gorko jilornoɗo dañal, mbino ne yilo jawdi aduna. Jawdi noon so heewi walla ko boowal. Wallahi jawdi ndi watti walde boowal. Oga noon dañi ganndal, ganndal ngal ko mawngal, ganndal ngal kadi ina woodi. Allah tottimo kadi haa timmi no yiɗiri ni. Oga noon o ala. Omo yana mo ummito. O rakoro ko kuɓeeje, o fawara ko tibaaji, o feƴƴata ko leɗɗe, o darnata ko taaroɗɗe, o darnata ko lowe. Omo fitta galleeji kanko, omo yoɓe. Kono noon o dañi debbo moƴƴo, tawi debbo ko moƴƴo noon. Kala naaɗo golle, debbo woni bismo. A, moƴƴere noon so haalama noon, cifteren yummo Ceerno Siraaji Diine, nde wonno ɓe mbi moƴƴere ko moƴƴere tan. One kadi de ko moƴƴo. Heewi ko yimɓe naati galle o, tufane mo. A teddine mo, dokke mo ɗo jooɗi, ɓennu nder amin ngara. Ndeysaan. Ko ni. Moƴƴere ko noon. E ɓeɗo noon dañƴo. Nde o dañi nde, o winoɓe noon, mi halfini on Allah, kala ko dokkumi gooto e moɗon, walla kala ko Allah luɓi e gooto e mon, yo tinno moƴƴina jikku, moƴƴina gondigu, moƴƴina kadi hakkunde mum e bandu men, moƴƴina hakkunde muɗum e miskineɓe. O wasinoɓe ɗum, tinno ɗon, aduna welani. Ko hande tan haade janngo. Waɗi noon duuɓe kitaale. O wi omo yaha, omo ƴeewtoyo ɓeeɗo arnooɓe makko, so tawi ne moƴƴini ngondiigu walla moƴƴinaani. O wi omo ƴeewoya so tawi ɓe moƴƴini ngondiigu walla tawi ɓe moƴƴinaani. Ndeysaan. Du'a o jaabaama, mi ƴeewa so tawi oɗon moƴƴini ngondiigu walla moƴƴinaani. Mi wino a e gadanol ngol, nde o ara e maɓɓe nde ko gorko joɗɗo. Joom jimme, ɓanndu ndu ne jalba kanko gorko, aɗa waawi ndaarde mo hoore haa koyɗe. Fof ne timmi, Allah ne totti mo haa timmi. Ndeysaan. Nde o yahata nde, o ƴetti ko sifa miskinaangu. O ɓorni ko wutte, wutte o ne seeki bannge, ne heddi bannge. Ndeysaan. Omo jogii pot njalaari. Omo jogii sawru, omo daasa koyngal. Koyngal ngal no daasirta ni, ne muusi, ene yurmini. Omo waɗi kaala, kaala ka kadi, ene yetti bannge, yettaaki bannge. O ƴetti sifa miskinaangu, o ari haa wuro e wuro. Haa o yetti wuro maɓɓe, o wi mo ƴeewa tawi ɓe moƴƴini ngondiigu walla ɓe moƴƴinaani. O ari to galle laamɗo ɗo, o tawi yimɓe ɓe ene njooɗi, ɓe ene leli, ene paɗi laamɗo o. Joom jawdi o nana e dow huɓeere leli. Hay gooto suusa dillude, jawdi mum heɓataako. Rokkude kay, ala, aɗa jogii caɗeele, newaaki. Ko waɗata ko ne famɗi. E neɗɗo doknooɗo duwaaw, yomna yo tinno hakkunde muɗum e bandu men, hakkunde mum e miskineeɓe, hakkunde mum e hoddiiɓe. Kanko o yejjiti ɗum. Galle ko uddaaɗo, so a yettiima galle o a waawaa naatde. Yimɓe ɓe ene ndari, ene ndaarda sabu Allah. Tottaaɗo nana leli, suwa finde, nana leli. O yetti, o wi, "Onon, horo joom galle o woni? Jogiiɗo o, horo woni?" Ɓe mbi, "Kaw, mbara seese. Ay oɗo, so nani dille meɗen, enen fof o riddat hen, walla o wiya en ngummo ɗon." Kanko ko ñaadɗo. Ndeysaan. Ndeysaan, galle o ko uddaaɗo, ene uddira joom doole en. Waaɓe en Amadou Diop en nan ɗo ndari. Ndeysaan. Tan mbi, "E, ummo ɗon." O wi, "Waawaa ummaade ɗon. Barmam ko naati aljanna. Hannde lewru, min ñaamata, janngo min njooɗo. Mboɗo wondi e sukaaɓe ko mi ɓesɗo. Kadi mi wonaa karɗo cellal. Mboɗo ndaarda Allah e ko Allah rokki mo ko. Mboɗo ndaarda sabilillahi. Yo wood ko waɗani mi e ko Allah luɓi mo ko." Dille ɗe keewi noon, kanko gorko o jippi. O wi liggotooɗo, "Wonaa mi wi golle ma. Kala garɗo ɗo ne haɗa mi ɗaanaade. Ene waɗa dille mi wonaa mi wiima ya ittu ɗum ɗoon a jaɓaani. Sawde noon aan a anndaa liggey ma, yaa mi ittiima e golle ma." O ƴeewi noon, o heɓtini, o anndi tigi ko oɗo o duwanino, o tottuno moƴƴere. Tan o jaggi juuɗe makko ɗiɗi, o wi omo jagga e koppi waajo. O wi omo jagga, o jagga e waajo abbi caggal. O wi mbaɗo mbaara Allah, mbaara sabu Allah e nelaaɗo muɗum, mbaara sababu ko ngonɗaa julɗo, ngonmi julɗo ko. Allah ne tottuma haa timmi. Min ko mi miskino, mboɗo wondi e sukaaɓe, mi waawana hooram. Jiyaaɗo Allah, njiɗmi de ko mballami. Hannde barmam o naati aljanna. Tan o ƴetti junngo makko, o waɗi e waajo. Aan aɗa wayni tulmude, aɗa wayni fakkude. Ngara aɗa mema mi. Hay ɓuftaade on ɓuftataako. Mi rokkaani jawdam. Ha goram. Sagara ne yaha hoore ko moƴƴe. Aduna rentaade ne weli. Rentaade miskino. Wallahi alaa ko bonnata. So dañaama. O yerƴi waajo, tan waajo o meɓɓe leydi, omo ndaara. Yimɓe mbi ɗum de ne yurmini. O dañaani kadi o yerƴaama. O ummi ɗon omo yaha goram. O ari kadi haa galle neɗɗo mo sellaani, mo waawana hoore mum nana leli. Galle, e yimɓe nana leli mbaawana koye mumen. Ñawɓe ɓe nana leli mbaawana koye mumen. Yimɓe nana maaya sabu rafi. Gorko o ne waawi safrude, kono safaara makko heɓataako. Kala mo safrata, mo faw ɗum ko ngannduɗaa ko ɓuri ngannduɗaa hoore ma leeɓi hoore mum. Kadi safaara makko newaaki. Aɗa waawi arde ma tan o fota e ma o wi ma o safraani. Kanko jeyi ganndal makko. So welaani ma tan njaha. O ari kanko ne. O wi kanko ne omo yiɗi oɗo safra mo. O wi ummaade wuddam haa yetti koyɗam fof ko o maayi. Juuɗam ɗe nafara, koyɗam ɗe nafara. Ko mi ɓesto, njiɗmi ko heɓde cellal am. Yaha mi yiiloyo dañal aduna. Mi dilla sukaaɓe am cuwa yontu taw. Amadou, a nani de? Ndeysaan. Eyi, jaɓanen seeɗa moƴƴen fof am. Ablaye, aduna ko ballondiral. Ko faamde neɗɗo noon woni ko weeɓaani. Ndeysaan. Haqqille moƴƴo o, ko mbo Allah yiɗi tottata. Bisimilla. Eyi, jaaraama. Ndeysaan. O wi wuddam haa yetti koppam fof koko maayi, juuɗam ɗe ko maayɗe. Ɓannam ndu ko maayndu. Kanko gorko o kadi, kanko ne, o yalti, o yaltindiri fitina. Hol baɗo ɗe ɗo dille ɗo? O wi ko min, jiyaaɗo Allah, tinno mballa mi heɓa hooram. O wi mboɗo waawi safrude ko mi safrataama. Onon waɗooɓe ko boni, fijirooɓe koye mumen gila e cuwaagu mumen. Hankadi haa cagataagal mon e kaƴƴinon koye mooɗon, haa nuskon, ngaron ɗo oɗon mbiya oɗon njiilo safara. Mi safraani. Waajo o wi ne jagga e makko, yerƴi mo, mi safraani hannde, mi safraani janngo. Haa goram. O ummi ɗon o fayi, o yalti wuro, haa o ari e galle miskino Allah o. Dawo so fini subaka jogii ko jambere e jalo. Ene ndaarta golle. Saɗa jogii cali, kanko fewnantuma. Saɗa jogii kene mahe, kanko waɗantuma. Liggeyaaji fuutankooɓe mbaɗatnoo ndeen. Gorko ko dawɗo, o dare galle tan, damar galle, omo laƴa. Tan debbo o yiimo goram, ene saggintunoo bottaari muɗum tan, dogi fayi e makko. No o laƴirta ni, tan wiimo, "Baaba," o wi, "Naam." O wi, "Aan no laƴirta ni no muusi. Tinno jaggu junngo ma ɗo, mbaɗa e walabam ngo. Mata ɗo yetto." O walli mawɗo haa yetti, omo joginoo kosamal makko. O waɗi heen ndiyam, ndeysaan, ndiyam ɓuuɓɗam. Hay sukara ɓe ngalaa. Tan o wi, "Njaafoɗaa noon, mi alaa sukara. Kono ndaa ɓuuɓna ɓernde, ɓurna goddol ma." Ndeysaan. Mawɗo yari duwi. "Bisimilla, baaba, hoto ummiɗaa?" O wi, "Ɗo tan." "Hoto joom galle ma woni?" O wi, "Joom gallam ko dawɗo. Ma tusbaar o ñalta." Debbo ne defa ñiiri muɗum, ñiiri buna muɗum ne, ene yawno, mata oɗo gorko ne ñaama hen. O defi, o ɓendi ɓendani, o yawni, o joƴƴini goram, ɓe mbaɗi ñiiri. Ñiiri makko o ɓadini, hay nebam ala. O wi, "Baba," o wi mo, "Naam." O wi, "Waɗ hen tan, waddu hen tan, ha daña ko jarduɗa ndiyam." Ndeysaan. Babiraɗo noon, jeeɗal o ne wulano, debbo ne woni sara makko, ene jogii taafi ne wifa mo, ha ɓuuɓol heɓa ɓandu makko. Omo ndaara debbo o, o tawi debbo o ne sinki, debbo o ko moƴƴo. Tan ha gorko yetti, ene jogii jambere muɗum, ne jippini leɗɗe. Ene jogii ga sakuji muɗum dorde goram. Tan faye makko, salmini mo, salminago moƴƴo. "Kaw, bisimilla ma." Debbo o wi, "Ken dañmi koɗo. Oɗo jeyaɗo Allah de ko ari." Tan o addini botaari wi maɓɓe gotto. O wi, "Mi wottidima e joom suudu ma o. Bisimilla. Bisimilla o heewi." O wi, "Min ko mi garnoɗo ɗo mi sellani." O haalani mo dal ɗo rewde e wajiɓe ɓe. "Mi sellani, jinnomi ko safrade. Mi rewi ɗo galle joom gandal o, o haali ɗo ɓe mbaddi. O rewi ɗo joom jawdi o kadi o haali ɗo ɓe mbaddi. Joni noon mi sellani, mi wawa hodde. To paami rewno woɗɗi, jilluɗo ngoɗo mbalmi." O wi, "Galle Allah, galle ma. Galle Allah, galle ma." Omo jogino mbeewa ngoota, mbeewa ba. Ko ɗum o dañno, fuɗɗino dañde e ngalu. O wi wonde mo ƴeewa so tawi ma mbeewa ba ɓesnu. Mbeewa ba goram ne fuɗɗi duñde. O hirsi mbeewa ba. O wi mo, "Hoto hirsu?" O wi mo, "Ala." O wi, "An ko ba mbeewa tan goto jogiɗa?" O wi, "Ko woni jungo Allah sattani, ko Allah jogi ko ne yaaji." Yurmende Allah noon ne koto ko ma jiiɗi fama takko malade. E Samba Lobbudu Ba, yo Allah yurmo yaafo ɗum. Amina. O wi jogade geɗel tan dokka geɗel, o wi ko ɗum woni moƴƴere. Tan mbiya mboɗo fawa e Allah, mi weeɓani de. E heewi ko ñaagiɗa neɗɗo wima ala, mi wawa rokkude mo ngel ɗo geɗel tan jogimi. Koddo Kumba Jiili Fahiram fa takko malade. Aha. Fils de Samba Ali, Samba de la part de Thielaw. Gonga. Ndeysaan. Aduna. Aduna de ko ni. E o jamanu. O wimo wonde, o wi mi waɗi ɗum, mi waɗiri Allah. Ɓe ngone tew goram. Ha jamma woɗɗoyi. O wi aɗa anndi mi? O wi ala. O wi a heptinani mi? O wi ala. O wi a meeɗano ɗannade, aɗa ɗanni do e worɓe ɗiɗo. Oyo wi ne yiilo dañal. Oyo ne wiilo, ne yiilo gandal. An mbiɗa yiilo debbo moƴƴo. O wi eyi. O wi ko min wonɗo, o wi wawa wonde an. Mi an on saha ka gorko joɗɗo gonnoɗa. O wi aha. Hande ɓurmi yodde, hande ɓurmi jogade, hande ɓurmi hattande. Ɗo gonmi ɗo haydara heɓani mi. Nde duwotomi nde mi wi yo Allah rokku on, kono tinne moƴƴine gondigu. Waɗi mi ƴettude oɗo sifa kay, ko ha mi anda, ha andude, ƴewda tawi oɗon moƴƴini gondigu, walla ɓe moƴƴinani. O wi wona yiɗo ɓe mbaɗimi ni? O wi eyi. O wi ko ɓe jogino ko ma tawi ha laaɓa, joom gandal o, ma gandal ngal ya ha laaɓa, hay rewɓe makko doga mo. O ene kadi jawdi makko ndu ma tawi. O wi ko mbiɗa ko? O wi ne selli. O wi an noon, a dañi debbo moƴƴo. Kadi ko mbinɗa ko a timmini ka aadiyanke. Sabu an a wona firto aadi. Mami haalani noon geɗel. O wi, ganda ko kalanmami ko, mbatta hen haqqille. Ɓe mbaali ɗon ha suba, o duusi gorko o, ha o rutti, o arti galle makko. Ko ɓuri labde, oya dañal ngal no Allah addirno ni, Allah nawtiri noon. Jawdi ndi taayi, o natti dañde haydara, hay rewɓe makko dogimo. Oya gandal, gandal ngal joginoo ngal, gandal ngal ne yehi ha laaɓi. Hay so tawi ko mesalal yiwma sa ari toon a mayat. Yimɓe kulti, Mama Demba Sy en, natti yaade toon. So mi yehi tan mi mayat. Ɓe mbatti jooɗaade, eɓe njeyi yimɓe noon. Oya, Allah addi dañal. Yimɓe ɓe ne ñaama, ene njare, ene njawte. Kadi ene ndokke, ene mbelnana ha timmi. Yaami tampi, yaami maayi, ñande fof ka garo, ñande fof hiiri weeti. Ala, debbo haalata ɗum, gorko haalata ɗum. Kala garɗo wiyata ko arsugu ma aduma. So gasi tan gasi. Ndeysaan. Yehi ha ɓooyi noon, kamɓe ɗiɗo ɓe joddi, ɓe mbi enen, ene wawi taw ganduɗa hoore ma ko Allah rokkuno en ko, jawdi ndi Allah rokkuno en ndi. Ene wawi ganduɗa hoore ma dokkunoɗo en lekki ki, ene wawi taw lekki ki ko gaski. Njehen toon, duttoɗen, ƴeewen so tawi mo wuuri. Ɓe ngare gorko jilliti ɗo, ɓe mbi minen dey, komin jogino ko tawi. An a dañi debbo moƴƴo, a dañi jawdi joni, a dañi gandal, yimɓe ɓe fof mbatti arde ma, emin jiɗi rutta toon. Ngara ɗoften, jaaden ko enen jaadno. O wi ala, min kay waajo, mi wayrani yiide ɗum. O wi ha? O wi wona wari ɗo. Iya no wari ɗo, a haalanta min. O wi idrigol mon to. O wi ko mbiɗa ko? O wi sel. O wi ala, minen kay so arno min teddinam. O wi ala. Iya ala, gorko garnoɗo ɗo ne jogii salmude ne tuggo, en jogii poto njelaari. Wima wonde suka muɗum, ko ɓesto. Bari mi wonani aljanna. O wi eyi. O wi wawa wonde on. O wi ko kanko tigi. O wi ha. I kanko ni wano. O wi ala, o natir ɗo miskinangu. O wonno ko ƴewde jikkuji meɗen. O wi anne alaa garnooɗo wiima hakkunde wuddu muɗum faade koyɗe mum koko maayi. O wi goonga. O wi kanko. I an ko ni o wayi. O wi ni o naatiri, o naatiri en kanko ƴeewde. Min o ari ɗo min teddondiri. Onon kay ɓe teddondiranma ko ɓe ɗon duttoroto, kono wona min. Waaji ɓe mbiɗen duttoroton en njaafnooma. Ngare haa elki de. Ɗo leli ɗo noon barooɗe e pobbi. Ndiddu ɗumen hay paɗe mum ngartiraani. Ɓe tampi, ɓe keydi, ɓe lorli. Galle noon jogiiɗo debbo moƴƴo o, yimɓe mbatti rangde toon. Kamɓe ne ɓe natti jannde hay dara, ɓe mbatti rangde toon. Yimɓe mbiya eskey, ii ƴeewe kaari. Mo yimɓe ngonanno galle mum, kamɓe dari ɗo aduna nde ko itte watte. Wonaa ɓe dañi nde ɓe moƴƴinaani. Ndeysaan. Eɓe mbadda yimɓe ɓe, ɗo ko place am ngabbe to. Aduna. Sen ndewi yimɓe ɓe keƴata heen. Sen ndewi yidde meɗen, yimɓe ɓe njogora naatde e ligne o. Ndeysaan. Kono ko njiɗɗen joofaade, so neɗɗo dañi ganndal ngal ka cafro,